John. Sawamboda. Oui. An mi rewi arle ma kono awdi tan taw. Adana jam. Oui, John. Rewi arle ma parce que gormi koy wadde bila quoi, bila julde nde. O fonmi segade bagidi e aussi ko ñorrami ko e ko debam ñorrata ko coggu jawdi o e aussi kadi coggu mahruno e aussi kadi coggu boisson o mo jaranmi o e aussi coggu morol debbam julde yettima de yettima kay en tout cas sa heñagirande suwa sodde bagi taw mi suwa sodde bagi taw heddi hen ko hewani wona mo grand frère am wi kam yomi arda har ɗo o nuldemi kalis ko julliri mi wiyete ko Moussa Diallo omoni Amérique omoni Amérique toon liggoto omoni wuuro biyeteɗo California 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 toon woni joni o wi il faut ko ummo California o yaha to nuldete kalis o to kalis o nuldete ko US o wi toon nuldete kalis o joni noon o woni hasido o ko o wayno mo gondumi galle o on woni hasido Mamoudou on e debbo mum par ce que minen min ngala téléphone min ngala téléphone kanko jogui téléphone koye téléphone makko o foti nuldude kalis o o yaha o tiroyo ɗum o addanami ɗum kono Moussa wi o wawa déclassé o wawa ummade California o yaha US pour nuldude kalis o ɗum haadi tardini kam wa joni omoni Amérique e US California woni pour o déplace pour holno pour o wawa nawde kalis o to nuldete to e boutique aji nuldete kalis ɗi o wawa nawde ɗum toon o nuldemi kalis o ɗum fof jarani nden no keɓanmi kalis o ala ina jari kay oɗo wi jarani no jari kay dépasse ɗon joni ambeɗe o anda application ɗo lemfi application tinani application lemfi ko wuuro non mais onon tamit mande application goto koye téléphone makko o télécharge ɗum eyi to mbawɗa wonde foof on wawi neldema e numéro ma ɗo hen e Sénégal Wave ma Orange Money walla Free Money ma keɓa halis ma ɗum kay ne yawi no foti balɗe jettata ɗum wona minute aji mbiyama balɗe ɗum ko vite fait ɗon e ɗon o nannata ɗum keɓa ɗum mbawɗa wonde foof mbaɗa ɗum Mamoudou anda ɗum ma rawtinani ɗum kay no weewi kay ne ɓenni ko keeso eyyi lemfi wiyete lemfi eyyi ko application kanko télécharge ɗum wona ko Amérique o woni wawi neldema ɗo keɓa ɗum halis ma ɗon e ɗon min mi dañat application o walla non kanko tan min sohlani mboɗo daña ko application non an sa jogui Wave a jogui Orange Money ma walla Free Money omo jogui gasi omo jogui ɗum directement o neldatma keɓa ɗum ko dakkiriro ko wa Mamoudou ko kon ƴeew no wayi yodde ni foof noon wayi wonde kon aɗa andi pinal jiiɗa e jondam pinal e jondam ko deux choses les différents joni min payatmi koye daralo to mi haldoya toon mi ƴeewa jawdi mo pawi duminde somi paari après mami rew atelier ma kalden no ñotiren par ce que mboɗo jogui yiide wutte goto tan baddo 9 poste uji jeenayyi quoi eyyi poste uji ɗum somi ari tan mbaɗen étalisation après kalna Mamoudou lemfi o waɗa o haalna ɗum Moussa Diallo par ce que Moussa nene ayat so taw ko nene ayat tawanno ko kalis o yettima ɓooyi kono Moussa Diallo o wi o wawa déplace de ala ɗum jarani déplacement jarani haydara yo télécharge ɗum e téléphone makko gasi yo télécharge lemfi tan o nulda hen gasi minen min keɓa ɗum e Wave walla Orange Money direct koye téléphone ma keɓata ɗum ko kon quoi mo wop mi ya daral mi haaldo ya jawdi après mi ara ɗo mi aranma jehen kaldanamo lemsi o merci way tout à l'heure quoi ok mo jaajëf waay Orange man jaajëf toɓe goni mi nani comaɓe ɗo jalti hay goto wawa dañde jaam e nder oɗo galle ɓe tampini kam ɓe torli kam toɓe jeeyi ɓe mbi koɓe yaaɓe waɗɓe bilan buubel wi ko jahowo sang sumimi ɗon ko jahowo to tailleur yero wi ko jahowo daral
so umro ko jaho jeere be mbade bilan mo ngandon don o ganda do kalisu fota walla ham sabu Allah nelanu mudum nodda Moussa pa pression e dow makko onnel do kalis an kan be no cilli ada wona bilan anda hono foti binel tama sa mbada bilan kalida do jawdi be bima ko 25 wala 40 be nodduma 10000 francs to pada daro onu moji do kala dum do ka cadje ala onu yodi do ka cadje ala cadje e laadu men fof ko jawdi tan do wana jawdi ko jawdi ala jawdi Nigeria jawdi Ivoire jawdi Sénégal jawdi fof ko jawdi tan ala woni holdu do ko cadje do ko sénégalais do ko laadum dum do ngel kol ala ngel wora ngel ko ngal kan odo bala wonon bala ko sénégalais bala ko sénégalais do ko sénégalais o kam bete ko ivoirien o ko ivoirien wala ivoirien o ko ivoirien no way famdude ni o ngel kam ko ivoirien ala ko ma xol dara jolof la jóge ala umaki dara jolof o wona dara jolof kay jeew ngari ala wona ngari kay ko jawdi ko jawdi waaw ko jawdi way joni ar kaldel passi min mon kaliso mo podmi kebde kaliso non bientôt kaliso ma yetto joni non gonmi koy wadde bila gonmi koy wadde bila kaliso rewata ko lemfi ndimi lemfi ndimi sa totoma khalis mi totoma ar jehen ar kalde sa totani rek mi totani ar jehen tan kalde prix o prix manam neddo haalante dum fafam gonbe hanga ko cemordo hen goddo ala jawidu mi sona Moussa Diallo tan kanko baddume be kangabe wallahi mais non no famo seede quoi parce que Moussa Diallo wondo o wabe neldi wallahi so wona weekend wala o daña permission makko o yalta do wonno wanelde kalis te kadi Allah o kanimo kay dum ko application di ganda ton parce que mi andi peut-être ala réseau wala console no Moussa may quoi application juni kewi yo wat feere tan kankone sabu do kam wallahi min kom tampuro kala no be ngari kam ko be yanobe doom dugo jamma nyalo musuba kay kiide ha mandi no joni gasa ay yoro dum ko yeto ko walla même soduma gasa bien sûr na den gere o yehi non o wi sorti so tawando kalis mabbe ko gaddo buka e der galle to min bodo moli yalla de so addo buka o tawdo buka mi ha nima de o mi wonna do bodo moli yalla ne laadu mudum anen to paada mimi ko jalto so addi do buka o tawdo buka ay affaire ko ma toga dam ko lama ko gorko no ma so de kon mi fiyama mi lalo do makko point bar wallahi won yetto do yero ko hoddi meren gonduden kari min tan heddoto do en dana yahde moji mere ya an so wadi so wodi de kon noddam yalla ko moj donc ko mi najjuran bilan jamma nyalom suba kay kiidi an anda raw ono foti kebata do wada bilan bon jinnomi ko jawten quoi sa pami no mbirmami ni par ce que tara mi yi jawdi di mi yi asiyo wo fof no yaari mi anda non holko nanni jolfo non e jawdi non jogono dum ko pullo non wona jolfo non wa ko jolfo ko jolfo mais nani pular nani pular joni won kawam gor nenam nuldanno kam kalis sak hitande ne wiye kadiata jong kanyum nuldanno kam kalis so sak hitande mi sore hen jawdi mi sore hen baggi mi sore hen mahrun basalle e ponkater hikka non oɗo wi kam Moussa Diallo wi kam yoro mbimi ha o wi kam ya dahar a faami joni noon Moussa Diallo wi kam merci mbiɗe jidde Moussa Diallo wi kam joni yomi ar o nulde Mamoudou kalis o a faami kanko woni ko California Amérique toon woni joni noon o wi il faut ko ummo California o yaha ha USA so yettima USA ndeno wawata nuldude kalis o kono wonmo kawrimi do o wi kam on wawi rewnude kalis o sohlani omo déplace o rewna dum e lemfi so ari wadi télécharger lemfi tan o wadi hen kalis o min keɓat ɗum do en battande weef walla orange mene ou bien ko way noon ɗon o wi kam joni jawdi ndi no foti jarat jawdi no foti jeew cadjewo no foti jara cadjewo ko 350 000 cadjewo no 350 000 laadum o 400 000 laadum o no seeri koy 400 000 a wona seeri ivoirien o ko 250 000 150 000 sénégalais o
sénégalais 150 000 même différent njawdi ivoirien njawdi sénégal même qualité même qualité kam min 150 ala min ko ivoirien o nan mi ɓuuri safde quoi ivoirien o ɓuuri safde cadje o ko isen abré mbere ko isen abré ko 350 000 isen abré njawdi isen abré ko 350 000 njawdi laadum 400 000 njawdi laadum 400 wana chéri do ko patron joni mami yami yewtude e Mamoudou mi waɗa bilawam après mami artu nani woppanam ivoirien o nani woppanam ivoirien ivoirien sa arani mi tottuma halis mi tottuma njawdi somi adani kalis mi tottanima haydara tottanima haydara jarama do ko président do ko vice président vice président voilà jarama président merci yafo jarama yafo mboɗo mi yaha koy onon bandiraɓe sénégal naɓe wonɓe toon to amérique du nord ha tengte états-unis et canada application men keso arini wiye lemfi application ɓurɗo sirde holnade yawde ko fate neldugol halis onon wonɓe états-unis walla canada ko ɗo ndewno toon nelde mon yetto e bandiraɓe taw ala hay caɗele gote maɓe mbawa hebde halis mabɓe tawre watto koye wave orange money free money walla e compte bancaire jomum eɓe mbawi hebde halis mabɓe nder sénégal no fotiri taw kono yawiri o application lemfi o ala hay fere goto saɗa nelde nde wonno ko 100% gratuit lemfi ko nafoore mere woni hen hay sinno dollar o ɓeydima walla ustima lemfi kanum ɓurata keddiɗi ɗi to banggue weccet ne waɗi kadi ko wiyete compte promotion e nder application lemfi kala nde nelduɗa $100 aɗa heɓa $20 e compte ma sa neldi yimɓe sappo moni fo $100 lemfi ne nelduma code promotion tawe ɓen yimɓe sappo kala e mabɓe nelduɗo ko fuɗɗi e $100 an a heɓat $20 kadi e compte ma kamɓene soɓe mbatti neldude ko fuɗɗi e $100 eɓe keɓa on code promotion mo lemfi tottirta onon wonɓe états-unis e canada mbaɗe téléchargé ko lelani application lemfi omo heeɓo e apple store walla play store woto keñoɗe e wadde ko application namdoto on ko ngam kisal e nden ko kontuji mon onon musidɓe sehilaɓe yiɗɓe yoro sow oɗon mbawi hutorade code promotion mo jogui o lemfi tampere gasi